Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon kala on calminama e mbadi kuktidindi caggal yettude mbajjiri rokka jaare hade jaare wara jaare e juula ɓurnade windere nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godal meɗen en juurima Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif radiallahu taala anhu noon tigui kadi juurotoɗen ahlul bayt rasul en sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah tigui dokku en kattande e bawal eɗen gaddi émission meɗen fodde taw waɗan toon ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde cilbumi jaabe kala dimanche oɗo saaha heedi image joɗɗo mo jiitano ko Oumar Doro Kume gorko Mouhammadi Hunare en garti e émission meɗen fodde sen mbi émission meɗen fodde noon gartatan koye rendo meɗen nde wonno eɗen gandi fodde kala to mbawɗa wonde aɗa foti andu tan fodde woni to gonɗa ɗo so galle so rendo kala to wawi wonde neɗɗo ne foti andu tan fodde hande noon gatta tan e toɓɓere meɗen ko yobde diminaji sen mbi yobde diminaji noon eɗen gandi ne heewi fannuji ɗi ganduɗa ɗi jiiɗa ceerol mo ganduɗa eɗen mbawi yewtude hen sen mbi yobde diminaji ene saaɗi neɗɗo waɗane teddugal rutta teddugal en mbiyani neɗɗo waɗantaki teddugal taw ruttata teddugal won ruttoɓe teddugal kono sen jii hande eɗen jewta nde ɗo yewtere koɓe ganduɗa kañumen koko mbaɗante diminaji mbasa ruttude teddugal ngal ɗon saaha aɗa yiya taw jomum ko ɗanniɗo jaaha tawoya so bande tawɗa so koddiɗo ma so sehil ma ko wawi wonde foof jaaha tawoya ɗum sa yettima ndeysan tawni ko jettirɗa toon ni ko Allah andi ko yoni kono kañum ummoto wonma tette nawma e palasuji walla nawma to liggargal muɗum wima joɗoɗo hen walluma puusma ha daña ko jaaruɗa so Allah waɗi a dañi no jaaruɗa tan Allah udditima tan a yejjiti saaha puydam ene joola jafoɗon bandam en jejjita oɗo mo ganduɗa ko kañum ummodinnomi o mo ganduɗa ne garmi nde kañum bismino kam o mo ganduɗa ne garmi nde kañum walluno kam kañum wonno kam tette ha dañmi ko a yejjiti ɗum ɗon foof heddoto noon ko kala to jonde jooɗa so tawi haala makko ari ɗon gona e aybinde ɗum a yejjitino hanki nde alano haydara nde a yejjitino hanki nde a wallaka nde a yejjitino hanki nde gandanɗa hoorema ko nden musno kañum wallunoma dusma ha dañɗa ko dañɗa hande ko mbawa jooɗade a yoɓani ɗum diminaji gona e aybinde ɗum nanɗo ha wayno leydi bandam en saabu ɗum en ganda to mbawɗo sifrade ɗum en ganda ko jamfa mbawɗen wiide ɗum en ganda ko wasta jokkade hakkille mbawɗen wiide ɗum en ganda ko puydam mbawɗen wadde ɗum classé en ganda foof hoko mbawɗen wadde classé e o mo ganduɗa kañum wawa yobde teddugal manam anda fodde mum a waɗanama fodde ana ala foti andude fodde nde mbaɗanɗa nde duttajo hay sa rokkani ɗum teddin ɗum kono jiita ko so jonde jooɗama tan inde kaari yalti hen ille ko haasidema ille tan ko haasidema heddo aɗa wiya kaari kay ko ni way kaari kay ko ɓoccode kaari kay ala jaadiɗo kaari kay ko ni kaari kay ko na a yejjiti nde wallannoma a yejjiti nde dusannoma a yejjiti nde ƴettanno jawdi ma ene tottuma pour ya won pour ya dañ ɗum ko janfa so wona janfane bandam men koye wasde jogade hakkille hen jeeya ene woni hay e nder galleji men pourtant nde garnuɗa nde tawɗa komo jogui tabel makko ngel ɗon ngel jogui ko hen a walluma an aɗa itta hen aɗa yaha aɗa yiiya walla ittani e poche makko o tottuma yaya pourɗoɗa golle Allah udditma nde wonno arsugaji potani Allah tagui kono fondani jaaha Allah uddita arsugo ha heewa mbatta tellinde conteneur uji mbatta dañde galleji ma machallah Allah uddita ha heewa joni noon konko jawrama sababu nde palesel mo tawnoɗama omo jogui table o pourtant de ko dañɗa ko koye ɗum puɗɗirɗa golle ha dañɗa ko dañɗa ko joni noon mbatta yawade mo mbaɗama coccorgal holko jawriɗam par ce que arsugaji potani an a diwi ɗon jiiɗa wiide konko o wonata o jogorani wonde o firtata o jogorani firtude ayi heddo aɗa aybina aɗa seyfira taw hay téléphone jomum dañata e ma pourtant teddugal ngal dañɗa ko foof koye makko ummi
mbiya kadi aɗa hersa wiide ni ko sehil ma walla aɗa hersa wiide ni ko konko puɗɗo juñuɗa won hen noon mbay mbiyata ko ene kersani wiide ko kaari walluno ko won hen hannde nana balla hannde jogui étis uji mumen en jogui place uji mumen machallah kono mbawa yobde dimminaji par ce que mbawa wiide ko sababu nde kaari taki mi dañde kaari mo yettani sababu yettata Allah Allah ene wawi rokkudema jawdi kono woda to rewni ay to rewni ɗo oto bonnu ɗum yonnu ɗum ha yooɗa bandam ya nani ha e nder galleji meɗen a yiyat jomum yaha taw ko joom suudu bane gorko no pamirta taw ko an yeehi dartoye ɗum ko an waɗi ɗum foof dal ha Allah waɗi ara e galle he taw ko sababune ma ƴetta towna ɗum dow rutto janfo ma nanɗo ha wayno leydi tawde ko an jeyno sababu tagdemo nadde e galle he ko an jeyno sababu tagde baniraɗo gorko oye yimo yiidimo sababu nde ɗemgal ma walla sababu nde koyngal ma kono so tawi o naati e galle he tan o yejjitima ɓe mbino so tawi annihi jawdi ma ha fayi haɗa adorade goɗɗo ko an adorto ko ɓuuri hen hewde bandame en heɓto ni taw ko sehil ma ha e gollargal meɗen ɗe gonɗen ɗe ngara taw haydara a wawa kono nde umsi bayen foof taw hay konngol so tawi gummani ganda taw konngol jofat jomum wonma tette walluma ha gandeɗa ha jiyeɗa ha daña a yejjiti a ruttantako ɗum ni par ce que mbiyata ko so tawi a ruttorima ɗum ɗon mbataw jomum wiyata koko dañƴa ko kañum rokkuma ɗum mais bandamen teddugal no woodi jomum hay sa rokkani ɗum haydara teddin ɗum parlorɗa ɗum par ce que ko dañƴa ko kañum rokkuma ɗum ɗon ay Allah kala kono waɗa to rewni ɗum ay to rewni ɗum ɗo oto yaw ɗum ɗon mukku ɗum ko sababu kala balluɗoma ha dañƴa ha jeeɗa ha gona on a fotani yejjidde ɗum on aɗa foti teddinde ɗum on aɗa foti farnorade ɗum sa farnoraki ɗum kam a teddinani ɗum ngalla oto bonnimo oto jooɗo aɗa aybina ko ɓuuri hen hewde e rendo meɗen banda men mi wiyani enen fof ko noon mbaɗen nde wonno kala to jiiɗa moƴƴo ma yiiɗon bonɗo kala to jiiɗa tedduɗo ma yiiɗon mo teddani mbiyeten ko ɓe ganduɗa kañumen ballete duuse ha daña ha jiiye jejjiti caggal mumen jejjiti ko mbaɗanono neɗɗo fotani yejjidde ko waɗanno hanki e heccanki nani ɗo guila cehilagal nani ɗo guila nanɗo ha wayno leydi ha e jeereji men jeeya jomum ngara tawno jogui kantin muɗum ngara mbiya aɗa yiiɗi woda ko tottuma hen ƴetta jawdi muɗum tottuma saabu ƴettude kahe mum tottuma ko jawdi mum aɗa yaaha aɗa waɗa seeɗa ha daña sa dañini hay so tawi wonko wonno hakkude moɗon hankkante a kuppi hay so noddima téléphone heɓatama sababu no holɗum par ce que ko jinnoɗa ko a dañi a udditi kantin ma hankkadi a dañi weccet ma oye mo ganduɗa ko ne dañ alano haydara nde ko kañum jahannoɗa ene walluma joni hay so tawi ko téléphone nodduma a kuppat ɗum walla mbiya kaari ne heewi haala walla kaari holko wiyatami walla kaari joni hankkadi ko haasidam mbatta addude idéji goɗɗi e hakkille ma ko an woni haasida o an mo ganduɗa ka ballaɗo ka duusaɗo ka bambaɗo ha jeeɗa ha dañɗa so tawi a watti wiide oye balluɗom ko haasida aɗa foti ƴewtade hoorema bandiraɓe musidɓe tedduɓe inchallahu rabbi meɗen jokku e ndeɗo toɓɓere saabu toɓɓere nde ne gandi ene yaaji no fewi ɗum noon mi rokkon rendez-vous inchallah e yewtere wonde e émission meɗen fodde ɗum noon en calmini yeeɓiyankoɓe Windaka TV kadi oɗon ñaaga bandiraɓe nde mbatton abonné mbaɗon partagé nangon hen nde wonno eɗen gandi ko ɗum nawta en yeeso image joɗɗo mo jeytono ko Oumar Doro Coumé gorko Mouhamadou Hounare ko Oumou Siba debbo mo hoore fonde Thilbou Mindiaɓe Moussa Ndiaye mi salminima mi juurimama Alseni Kane aussi mi salminima to mbawɗa wonde wonnude foof Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e yewtere wonde